tawa kadi ko nganto ngo sharia jaɓi, o woloyay ɗum ko yeeso. Walil maghribi, no wodani futuro, waqtu mum bi ghurubi qursi ash-shamsi, mutugol mbuuɗu naange ngen, tuma naange wawoy wa tammaaru. Mollintir, tuma ɗum ɗon acciti, mutoyi, acciti yi'aade fes, tawi a reena hannde kadi batte fili filindo naange ngen a reena. Ɗon haray waqtu futuro on naati. O wi wa huwa, waqtu futuro on, mudayyaqun, no ɓittina kañum, no faaɗina. Ghayru mumtaddin, wona ko pooɗa. Yuqaddaru, on waqtu ɗon no eɓɓire, bi fi'liha, gollugol julde futuro nden, ba'da tahsili shurutiha, ɓaawo heɓugol shartiji mayre on, ɓaawo salligagol, ma tamagol, ɓorno conci mum ɗin, préparo, yaha ka juulirde ma ɗon weƴƴita sajjada on, juula ɗon darɗe tati, salmina, watta ɗon naafe ɗen, salmina, ko ɓerɗum ɗon ɓe wi kamɓe futuro haray lanni. Jooni noon, hakkunde ɗon e mboɗe mboɗeeri ndin mutoygol. Ɗon wagtu no, ɗon ko fanɗi o telen 30 minutes. On ɗon ko honɗum, ɓe on ɗon ko vide. On na wagtu futuro, on na wagtu geeƴe. Ɓe yani e ko Abu Hanifa yanno ko. E wi ɗon, si on tigi juuli ɗon, o nenni futuro haa yeeso ton, o juuloyi ɗon, haray mo jogii bakkaatu sinaara ko nganto. Kono ɗon kamɓe kadi, ɗon on ɓe falju. Ko goonga noon kamɓe, ɓe jogii kamɓe kadi hadis nanditayɗo e muɗum. Hadis almagol Jibril ngol, o almino Nelaaɗo ɗon, ɗon ko ɗum holliri. Holliri wonde ɓay ɗon ka o juuluno hanki ɗon, ko wa ɗon kadi o juuli hannde. En janngi waktuuji ɗin, Jibril o arno. Hollugol Nelaaɗo julde be julde ko fewndo honde fuɗɗoto, waktu mayre on ko hondo hattata. Ñande aranere nden, fana on o juuli mo ɓay naange liiƴi ke hoore tun. Alansara on o juuli mo ɓaawo ɗowdi huunde kala foti wa muɗum. Futuro on o juuli mo ɓaawo naange muti tun. Geeƴe ɗen o juuli ɗe ɓaawo mboɗe mboɗeeri ndin muti tun. Subaka on ɓaawo fajiri ndin feeri tun o juuli subaka on. Ɗo woni ɗe joyi. Woni fuɗɗoore nden ni. En ñallal heeɗungal ɗon ngal, fana on o acci mo haa ka o juulno alansara on ɗon hanki, o juulni ɓe fana. Alansara on o acci haa ɗowdi huunde kala foti, ɗowdi huunde kala foti e mum laawi ɗiɗi, double. O juulni ɓe alansara. Futuro on ka o juulno ɓe ɗon hanki, naange mum tun o juulni ɓe kadi futuro. Geeƴe ɗen o acci haa jemma on tataɓal mum arnal ngal lanni. Tawi sa fecci jemma on pecce tati, feccere goo gasi, o julni ɓe ɗon geeƴe ɗen. Subaka on o acci haa henti fin, tawi sa haynike goɗɗo a annditay mo. Hay sika ka woɗɗi, o julni ɓe ɗon futuro, subaka on, o inni awa, julde be julde, ko hakkunde ka juula hanki ɗon e ka juula hannde ɗon ko ɗo woni waktu mayre on. Ɗon futuro on, ko fewndo gooto juuli mo. Ɓe inni, awa, futuro on, a ko fewndo ɗon tun. Oɗo hadis, no ka kutubu sunan, Sunan Abi Dawuda, Tirmidhi e Nasa'i, Musnad Imam Ahmad, e defte buy, kono o alaa ka Sahihayn. Jooni noon, en jantinoke wonde goɗɗo goo arino lanndike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama fii waktuuji julde nde. Julɗeele ɗen waktuuji majje on, o wi, "Wonten ɗo. Wonten ɗo, si en wondi ɗo, a wattanay le ko fewndo nde men juulata." Nden ñande, fana on ɓay naange liiƴi ke hoore, o julni ɓe fana kanko Nelaaɗo. Alansara on, o acci haa ɗowdi huunde kala foti e muɗum, o julni ɓe. Futuro on naange muti tun, o julni ɓe. Geeƴe ɗen, mboɗe mboɗe en ndin muti tun, majjiti tun, o julni ɓe. Subaka on, fajiri ndin feeri tun, o julni ɓe. Ɗum ko ñallal aranal ngal timmi. Ñallal ɗimmal ngal fana on, o acci haa ka o julno ɓe alansara on ɗon, ɓaawo ɗowdi huunde kala, ka o julno ɓe alansara on ɗon hanki. Ɓaawo ɗowdi huunde kala foti e muɗum, o julni ɓe ɗon fana on. Alansara on, ɓaawo ɗowdi huunde kala foti wa mum laawi ɗiɗi. O julni ɓe alansara. Ɗum ɗo fof luutondiraali hadisaaji ɗin ɗiɗi. Ko on ɗon fuɗɗo on, on futuro on, o acci haa ka mboɗe mboɗeeri ɗi mutoyta ɗon. Ka o julnuno ɓe e geeƴe ɗen hanki ɗon, o julni ɓe ɗon futuro. Geeƴe ɗen o acci haa jemma on fecci hakkunde teri, o julni ɓe geeƴe. Subaka on, o acci haa weeti henti fen, o julni ɓe subaka. O inni honto landinooɗo on fi waktuuji julɗeele ɗen? O inni ko min. O inni awa yii, ko hakkunde ka julɗen hanki ɗon, ka julɗen hannde ɗon. Oɗo hadis ka Sahih Muslim. Oɗo ɓuri jogaade doole oya. Idan holli wonde waktu futuro on kadi no yaajina. Ko ɓorde ka naange muti, ɗon haa ko wojjata kon ka hirnaange, ndin bone mo ɗer tuma ndi majjiti fes, tawi ndi yiyata ko hannde kadi tawi, so a ndaari ndi hirnaange, a ndaari ndi funnaange, fof ko gootum. Ɓawnugol. Ɗum ɗon woni ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamakoɓe. O wi, "Walil isha'i", no woodani geeƴe ɗen, waktu min ghaybubati shafaqil ahmari, itti e mutugol wirno mboɗe mboɗeeri ndin, shafaq ko batte naange ngen. Ko nge muti kon, batte magge, ɓay nge woɗɗaaki foti, haray no wojjita. Kaka ɗum ɗo muti acciti bo, ɗon haray nge woɗɗoyke moƴƴi, nge iwita ko ɓen ɗon. Nge muutoyke. Ɓorde ka ɗum ɗon wirni, tawi fow niɓɓiti pit. Ko ɓorde ɗon, geeƴe ɗen mari waktu ila sulusi leylil awwali, haa ka tataɓal jemma aranal. Jooni noon ɓorde ka tataɓal jemma aranal ɗon, haa fajiri ndin feera. Ɗum ɗon ko waktu honɗum? Ko waktu loro. Ko waktu lorrinooɗo, mo waawataano juulude, ɗon kadi futuro on e geeƴe ɗen no kafi on ɗon waktu. Wali subhi, subaka no mari waktu min tulu'il fajri, itti ka fajiri ndin feeri ɗon, ɓorde ka fajiri ndin feeri ɗon. As-sadiqi, goongundi, ɓay fajiri goo no woodi toon fenaandeeri. Wonde tumbere jemma, minuit, ma 1 heure du matin, 2 heures du matin, pooyum waɗay wonde jalba ni. Sa yi wiya ngose goɗɗo no jalbi. Si woni seeɗa to ko muta kadi. Ɓe inna alfajirul kadhib, ko fajiri fenandejo. Fajiri gongajo on, ko yani ko nange sino yaltutude, no nge arta noon jalbirta, hentoto. Taway no waɗi ufugu, ɓorde ga haa ga, tawa ɗo on fof. Siko kunɗa haray ko seeɗani, fajiri kadhib on haray ko gokku tun ni yiyata no foyɗa, no jalbita. Ɗa no haray ko ufu, ɓorde ka ɗo haa ga, telen ɗo on fof hara fuɗɗike hentaade. Ko ɓorde ɗon, subaka on, waktu muɗum naatata, haa honto, lil isfari, haa hento. Hento ta sa haynike goɗɗo, a annditay mo. Ta watti sendindirde e mboddi e ɗaɗol. Ka on tigi sendini mboddi ɗin e ɗaɗol ngol wo, aray, julde subaka, waktu subaka, suɓaaɗo on haray o lanni. O wi lil isfaril a'la, wonande hentagol towngol ngol tawa ga fuu joni hentike. Joni aduna on dow ga fuu hentike. Na yeeso to tun kange nange fuɗi to tun hentori. Ta fuu hentike. Ɗum ɗo woni waktu suɓaaɗo subaka on. Ɗo non o wi, wa daruriyu, waktu loro on. Li subhi, wonande subaka, ɓay subaka kañum ko feere, kafida e hay hunde. Minal isfaril a'la, ko tuggi ka hentagol dowwol, tawi asama on fof hentike, le fof kan yiiɗa, ka hayniɗa o hara e andi tawi piiji ɗin, ko ɗon tuggi ila tulu'i shamsi, haa nangen fuɗa, haa nangen yaltita. Hakkunde ɗon, no waawi wonde Ko fanɗi o wona e 30 minutes. Ko ɓuri fanɗe ko wona e 30 minutes. Ɗum ɗon ko waktu loro. Mana dagaaki nennugol, tewgol pas nenna subaka on haa on waktu ɗon. Wali zuhri, fana on no mari e waktu loro. Min awwali waqti al-asri al-muqtari, ɓorde arande waktu alansara suɓaaɗo on, ila ghurubi qursi ash-shamsi, haa mutoygol mbuuɗu naange ngen. On ɗon waktu o fop makko ko waktu loro wonande fana. Ɓe maana mo heɓaano feere juulugol fana. Sabu nganto ngo tawata o newnananooka juulugol fana fewndo ɗon, ma o waawata few juulugol fana fewndo ɗon. So juuli mo fewndo waktu alansara, haray no dagi. Ko noon hay si waktu suɓaaɗo alansara on feƴƴi, woni waktu loro on, yiɗi kafi ɗon kadi, on haa naange muta. Haa ka mutal mbuuɗu naange. Walil asri, alansara no mari waktu loro on, minal isfirari, ɓorde ka soyɗi, naangen soyɗi ɗon, ila waqtil maghribi, haa ka waktu futuro ɗum, ko mutugol naangen. Walil maghribi, alansara, futuro on no mari waktu loro, minal faraghi minha, ɓorde ka on tigi gayni juulugol, ka gayna juulegol futuro on, ɓorde ɗon haray ko waktu loro, ila tulu'il fajri, haa fajri ni ƴellito. Ɗum ɗon fof ko waktu loro wonande futuro. Walil isha'i, no woodani geeƴe ɗen kadi waktu loro, min akhiri thuluthi leyli, ɓorde ka lannoode tataɓal jemma aranal, ka ngal lanni ɓorde ɗon, yani min akhiri thuluthi al-layli al-awwal ila tulu'il fajri, haa fajri nin feera. Maana mum ɗo, waktu be waktu, ma julde be julde. Waktu suɓaaɗo heeduɗo juldere, julde heedunde e mayre nden, kanko waktu julde attiinde nden, haray on ɗon waktu suɓaaɗo ko waktu loro mum. Ɗi kafoyi non, jooni fana. Waktu suɓaaɗo mum on ko hattata, ko si ɗowdi huunde kala foti e mum. Ko ɗon waktu alansara on naati. Jooni no ka waktu alansara on naati ɗon, fana kañum haray ɗon wontani ɗum waktu loro. Haa kañum no ɗon fana on waktu loro mum no juuti, ɓay ko ɓorde ka ɗowdi huunde kala foti e mum, ɗon haa naange muta. Alansara kañum waktu loro mum ko honto fuɗɗoto? Ko tuma ɗowdi huunde kala foti e mum laawi ɗiɗi. Ɗon on, jooni alansara e fana kafi hakkunde ɗon e naange mutugol. Wano woniri futuro kañum kadi, e kamɓe Maalikankoɓe no ɓe wiiri ni, futuro kañum waktu suɓaaɗo mum on no fanɗi haa feƴƴiti ko beru ko waɗugol juulugol e préparation julde nden. Kono so en ƴetti jooni konngol jumhur, konngol ɓurngol sellude ngol, en e futuro kañum kadi, waktu suɓaaɗo mum on ko lannata ko ka mboɗe mboɗe ndi muti ɗon. Ɓorde ɗon haa tataɓal jemma aranal ngal lanna, ɗon ko waktu suɓaaɗo geeƴe, ko waktu loro futuro. Ɗi kafa ɗon non hannde kadi. Ɗi kafi ɗon ɓorde ka tataɓal jemma aranal ngal lanni ɗon, ɗon haa fajiri nin feera. Ɗon non ko fof ko waktu loro. Subaka kañum kafi daya e huunde, kañum ko ɓorde ka henti ɗon e naange fuɗude, ko ɗon woni waktu loro muɗum. Kono ɗum senniri hakkunde juulugol fewndo waktu suɓaaɗo e juulugol fewndo waktu loro. Si tawi neɗɗo on tewike pas o nenni julde nden, o juulaali julde nden fewndo waktu suɓaaɗo on, o juuloyi fewndo waktu loro on, julde nden goy wiyete, o totti, kono non mo jogii bakkaatu. Amma si ko marnoɗo loru, o juuloyi fewndo ɗon, aray o totti, o mara bakkaatu. Ko ɗum senndin hakkunde waktu suɓaaɗo on e waktu loro on, ko embere neɗɗo juuluɗo on, ko o nenniri haa ton ko fii honɗum. Si ko ɓay feere ala, So juuloyi, o ala bakkar. Si tawi mo marno feere juulugol ɗa, o welsini tun, ɗon haray mo jogii bakkatu. Wala, o wi ɗo, tambihun, andintinnugol, man akhara salata ila alwaqti daruri, ay min gayri udhrin, athima. Findingol andintinna wonde mo nenni julde nden, o juulaali nde, haa ka waktu loro mayre, ko ɗon o juuloyde. Tayle na nganto ngo sharia on newni, asima haray o bakkon ɗin ni. Haray ko goonga goy, wiyete o tottinde julde, o wiyataake yo yoɓu nde. Na aduna o na laakhara, o yoɓata nde few. Kono noon himo jogii bakkatu, sabu o welsini. O welsini. Jooni noon imo addande en ko ngantooji honɗi, ɓay sinaano kadi mo ɓeynano min hari miɗo joginoo nganto. Hono woni nganto maa ngo? Halla yeeyude, mi heɓaano feere, hari client no ɗuuɗi, no hari lan jannginde, hari lan kippi ɗum ɗo e ɗum ɗo. O wii, "Wal udhru, nganto ngo sharia newni ngon, nennugol julde nden haa e on waktu ɗon, waktu loro on, e hino ko ɗiɗo ngantooji." Al haydu, fiilayeeru. Sonnaajo on si mo fiili, waktu suɓaaɗo on ari tawi mo wondi e ƴiiƴam. O juulay? O juulata. Kono Allah walli mo ka waktu loro, tawi o laaɓi. O juuli non, ɗon kanko wala bakkatu. Wan nifas, ma ƴiiƴam jibingol. Sonnaajo on no wondi e ƴiiƴam jibingol, fewndo ko fana juulete. Haa alansara ko juulete. Ko honde o ndaaroy non, e 18 heures o tawi jaka o laaɓino, o looti. Donc yo juulu fana on e alansara on. O ala bakkatu, parce que ko fewndo ɗon o heɓi possibilité on. Wal kufru e keferaagal. Fewndo ko fana heewi, ko kefero kef. Ko alansara heewi, ko kefero kef. Woni ha 18 heures o ari o inni, "Hey, miɗo faala silmude." Ɓen ɗo, "Bisimilla." Innu, "Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi." O inni ɗon, "Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi." Inde yawlotoɗa. O yahi o lootoyi salligo, hollude mo no salligo, o salligi. Ko julɗele jeel o juulata, o juulay fana e alansara. Si tawi tun no lutti beru darɗe jowi ko juulete, o juulay fana on darɗe nayi, o fuɗɗoro alansara darnde wootere, naangen hay si muti, o timmina darɗe tati ɓaawo naangen mutugol. Wo siba e payngel yaagal. Ko fana heewi, tawi o hellifaaka. Alansara heewi, tawi o hellifaaka. Woni haa 18 heures o yi maande kelle fiye. O hellifa. Ɗo fewndo fana e alansara hari waɗɗaaki mo. O nanngitirtanooke. Ɗo ɓay o hellifaama, yo juulu ɗon non fana wo alansara wo. Maana muɗum, maandeeji kelle fiye. Jooni o ndarta, wano, wona haa e 18 heures, o ɗaano, masalan, wiyen o ɗaano e 16 heures. E 18 heures o fina, o tawa o hoytinoke, o yii maniyu. Hari haa hannde o heɓaali ɗum. Donc o woni hellifaaɗo, paykun, hari ko paykun kontaɗo ko paykun, kono jooni o woni mo ko ba, woni hellifaaɗo. Yo looto batte maniyu on, o salligo, o juula fana wo alansara wo. Ɗon ɗon ko nganto e ngantooji newnaɗi yo nennu. Wal junun e feetere. On tigi ari mo feeti, lebbi ɗiɗi mo feeti, liɓi lince fes. Woni haa e 18 heures, o hetti hakkille. O ari, ndaa ɗen tawɗen oɗo jooni, o yahi, o lootoyi, o haa moƴƴi, o arti, o ɓorni coñci makko. Woyi kaari ndikki. O ena wallahi, Allah ɓuttini fes. Ah, jarribo ɗen mo, tawen haqqille ɗen arti few 100%. Ene ma jooni noon, Ɗa anndi a juulali fana alansara? O inna hi, ya salligo ɗa juula fana alansara. Jooni nani? O yaha o salligo o juula fana on e alansara on. Si tawi no heddi ɓe darɗe jowi, wonande ñiiɓuɗo, ɗon haray o juulay fana o alansara o. O wi wal igma'u e faɗɗere. Si on tigi o faɗɗaama fewndo waqtu loru tawi mo faɗɗa. Fana artay mo faɗɗa, alansara artay mo faɗɗa. O ɗiwtogol o e 18 heures. Takko nange muttata ɗon. O ɗiwti fewndo ɗon. Ɗon o juulay fana e alansara. No wattide e o ɗo, waɗanoɗo gaz fi opération. On tigi waɗama gaz, o opérama. O woli kumun kaman, ɗon o wowli, o wowli piiji, o annda e hunde. Haa 18 heures, o hetti haqqille fes. Gaz o ngiwi e makko. O yewtida. Ɗo ko yo walle o juula fana e alansara. Ko wano noon si tawi e misal jooni, on tigi o doola o yarna beere. Fana tawi mo suli, mo yenna nene e baaba. Alansara men. Kono, takko ka nange muttata ɗon, batte beere nden iwi, o hetti fes, o ɗiwti. Oɗo kadi o juulay fana o alansara o. Wonno mo e ɗoyngol. On tigi o ɗaanino, o ɗaani ko fewndo honde o fini, ko 18 heures o fini. Ko chauffeur longue voyage, o hewtiti, o hewti wano e 13 heures ni, o hewti tun o feƴƴo waali. Ɗaani ɗon o finoygol fewndo 18 heures. Yo immo, o salligo, o juula fana e alansara. Wanni siyana e yejjitugol. Haqqille makko ɗen hucca fes. Fana e alansara on, haqqille makko ma fana heewa, haqqille makko hucca e mo jokki tun e golleeji e ɗuma. O maƴogol, o haqqille makko ɗen artogol e julde, tawi ko telen 17 heures. Tawi noon o juulaali fana. O salli ko juula fana on kisan. Kono so ɗan, o yejjitu alansara on haa o annditoygol, tawi ko telen 18 heures 10, 18 heures 20, ko telen ton o haqqille makko artoy e julde. Ɗo haray koyo salligo o juula alansara on alaa bakkaatu. No wattide e ɗum ngantoji goɗɗi goo wano inne docteur ɓe naatooɓe opérugol, ɓe naati ka bloc, ɓe fuɗɗike, ɓe seeki reedu nawon ɗo. No waɗi opération ji goo ƴetta e wano, 6 heures de temps, goɗɗi haa 8 heures de temps. Tawi ɓe waawa, si ɓe acciti ɗon ko mayde ne, o maaya e jooni. Ɗo yo ɓe konti golle maɓɓe ɗen haa fii dandugol wonki kin, haa ɓe gayna, si ɓe gayno e ɗi waktuuji loru, ɓe juula. Kala ko tawata, yeah. Kala ko tawata ɗum ɗon wonay sabu dandugol wonki on tigi hilnike ɗum ɗon haa e waktuuji loru ɗin, ko fewndo ɗon o waawi hettoyaade, ɗum ɗon aray, ella alaa ɗon kadi aray ko fewndo ɗon o juulata haray o alaa bakkaatu. E golleeji ɗi tawata, ɗi ɗo feere alaa, be o jokka ɗum ɗon haa gasa. So acciti ɗon, ko tana waɗata. Ko albala o moolanaaɗo, ɗum ɗon haray, mo newnana haray jokkugol ɗum ɗon haa o juuloya ka waktu loro. Ko non mo no ƴawi jooni wono avion. Fana heewimo toon. Kono mo anndi o cippoyto way 18 heures. Yo nennu haa e 18 heures so cippoyke, o juula fana on e alansara on hara ka leydi, hara ko julde timmunde, nde charte ji mum fof timmi, ɗum no ɓuri eɓɓugol ngol juula ka avion. Ƴettu telen on kadi wano non, na an jooni e doginde, a annda nde ngal daroto. Si ngal daroyto, ado naange nge mutude, habbo haa tuma ngal dari wo, on tumati juuloya fana e alansara on, fewndo waktu loro on, on hara ella alaa. Ngantoji ɗin, o ɗiɗo o konti ɗo, kono fewndo o zamanu men ɗo, no ara ngantoji ɗin, na ɗiɗo tun no ɗuuɗi no wirɗen ɗo ni. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kam faamu selluɗo, o arsiki en kadi gollitirgol, o jaɓana ko wonɗen gollude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin. Aray ko jokkere ɓe heɓuno hanki Fatima wonande ɓe anndaani. Islam maɓɓe Fatima Angola. Aray ɓe ñamlaare maɓɓe no waawi.